jam ñalle mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande deftere nde gonnoɗen e dow mum deftere mawɗo men Bathia Ba wirende islam ittolal fulɓe tawi eɗen naata ɗo e damal joye ɓiwal eɗen goni hande e jeegom korka wonen adinoɓe horde ɓe watti liiɓi horde ɓe ene jaara e 5 ene hawri e 6 mars 2025 damal joye ɓiwal defte goɗɗe tellinaɗe ɓurana noon ko deftere diinde wattinide tellade defte goɗɗe diiniyankoje ina ngoodi ko adidi kanje fof ɗe jangtama e nder ɓurana te pandale majje e pandare ɓurana woɗɗodirani no fewi so en beelama boom mbiyen pandare majje ɓurde mawnude ko wootere ɗum woni woɗɗotinde Allah ina jeeya hen deftere lollude wiyetende bible noon ko ɗemgal grec firti ko deftere nde rendini ko tawreta e injil fof adande nde jippina koye annabi Moussa nde wiyete ko old testament hono aadi kiiɗɗo ɗimmere nde e annabi Isa nde wiyete ko new testament aadi keso waɗi ɗe wiyede noon ko kanje ɗiɗi ɗi mofti ko aadiji ɗi Allah wadduno e ɓiɓɓe Israilian ko ɗe defte ɗiɗi ɓurɗe yajde e sarade to banggue diine heewi ko ɗe ngari e nder ɓurana ɗum so tawi wonko firtata ko wonde ɓurana ene qirriɗe Allah wi e nder ɓurana simore 3 ayeji 2 ha 3 Allah wi min tellini e dow ma deftere nde e gonga te ende gonɗini ko yawti o tellini tawrete injil ko adi tawa koɗe peewal wonande yimɓe o tellini furqana garen joni e tawrete noon ha tengti pecce 5 gadani ɗi jangtoto ko iwdi aduna o hande yahuden naati kanana leydi ndi joomiɓe fodannoɓe caggal nde ɓe peri misira jangtugol ngol jokki hande annabi Moussa sanki ko ɓuri hewde e ɗiɗo daari noon kalata ko gurdam yahuden to banggue diine e rendu yahuden e chrétien en ina jaggi wonde ko annabi Moussa windiɗi wondude e yamirore jomiraɗo kono won wiɓe neɗɗo ina wawi jangtade hunde foof ha heddo mayde mum so tawi ko annabi Moussa windi tawrete wona kanko fotata windude foof gati o wawa habdude mayde makko ko kanko windi walla wona kanko hewɓe kam ina kawri wonde tawrete ummi koto jomiraɗo holno ummori to makko ɗum ɗo woni ko yimɓe hewɓe namdoto ñande foof deftere tawrete nde wayi tan kono deftere dartol ni ko ɗum waɗi yimɓe hewɓe ina keewi dallinorade nde to banggue dartol waɗi ɗum noon nde haalata ko fuɗɗode aduna o ha heeɓi tellinede baba Adama e dow leydi ƴeften ngam yeru simore adande nde ɗo wiyete ko Genesis ɗum firti ko iwdi walla lasde koye aya gadano yimɓe kabrete no aduna o tagira e fuɗɗode Allah tagi kammo o kañum e leydi ndi ɗum ɗo foof koye balɗe 6 o fofti e ñalawma 7 o e dendagal golle ɗe o gasni e nder nde ɗo simore ha tengti e ñalawma 7 o
Allah tagi neɗɗo e naral mum caggal ɗum o rokkimo ko rokkani hay hunde ko oɗo neɗɗo gadiɗo tagede wiire Adama Allah tagimo koye loofal taganimo debbo ko oɗo debbo woni Hawwa ko ɓeeɗo ɗiɗo hono Adama e Hawwa jogori wonde jinnaɓe dendagal yimɓe ɗeɗo gueɗe foof noon wonno koye nokku goto biyetenoɗo Aden hono aljanna noon ko ɓesnoje ko ñamele ko calli ndiyam ndogojam ɗam dartora e dabɓa ko nema mo huɓata caggal oɗo nema moɓe dokka jomiraɗo wi Adama e Hawwa wonde eɓe mbawi ñamde kala koɓe beela e ɓesnoje ɗe ha heddi lekki goosi kono seyɗani wayli wonti boddi homti joom suudu Adama ha ñaami hen caggal ɗum o totti hen joom galle makko ñaami ko ngol ɗo gofol addani neɗɗo tampude e tellinede dow leydi kala ko yimɓe tampi hande e oɗo aduna goni koye yobde goofiɗi baba Adama e yumma Hawwa gofno Allah nde ɓe gonno aljanna nde eɓe ñamanno eɓe jaranno ko alda e tampere ko nde ɓe gofno jomiraɗo nde tampere araniɓe ko ɗum ɗo woni ko Tawret e Injil jogiti e nder nde ɗo simore kadi yimɓe gandata holko waɗi neɗɗo ina namne golle mum nde Adama e joom suudu mum gonno aljanna nde ɓe gandano hay hunde wona ko moƴƴi wona ko boni so neɗɗo anda ko moƴƴi anda ko boni teftata he golle mum jomiraɗo haɗinoɓe ñamde lekki goosi gati soɓe ñamiki ɓe gandat ko boni e ko moƴƴi foof yentude hen ɓe mayat nde seyɗane funtiɓe haaɓe ñaami e lekki ki ɓe gandi ko moƴƴi e ko boni e dow ɗum ɓe batti teftede ɓe natti sajde ko ndeɗo simore kadi jangtoto iwde yimɓe foof woni sababu o ko annabi Nuhu oɗo ina joguino ɓiɓɓe tato kamɓe goni Sam Ham e Yafus koye ɓeɗo ɓiɓɓe worɓe tato yimɓe foof gelti gadano hono Sam jibini raneɓe ɗimmo hono Ham jibini ɓaleɓe tata ɓijo hono Yafus jibini soyɗuɓe kono noon wonɗo tubakoɓe pecciri fiikuji ɓeɗo tato ha addani ɓe dalillaji wonde wadde ɓaleɓe maccuɓe ummori koto Allah hunde nde ko ni yaari annabi Nuhu reemi guesa mum ɓesnoje kamateɗe gam dañde hen ko jaam nden o soñi o yari hen o seeri e hakkille makko dumunne seeɗa yawri o ɗaani o ɗacci coñci caggal ɗum ɓe yi ko biyeteɗo Haam o ari naati e tillita makko tawimo omo waɗi ɓandu meru o yalti omo doga o noddoye Sam e Yafus nden ɓeɗo ngari jaɓani ƴewde ɓandu meru bammumen ɓe gaddi wutti ɓe cuurimo nden annabi Nuhu fini andi ko ɓii ko Haam waɗimo ko o wi yo Allah huɗ Kanana en yoɓe gon liggontoɗo Sam e Yafus Kanana en noon ko ɓiɓɓe Haam caggal ɗum annabi Nuhu ɓeydi hen yo Allah wat barke e Sam yo Kanan won liggantoɗomo yo Allah rokku doole Yafus ɗum ɗo ha hande ari koye Bible woni tubakoɓe nanguɓe wonde ko Haam woni tanum ɓaleɓe Sam woni tanum raneɓe
nden noon so ɓaleɓe mbaɗama maccuɓe ina hani gati ɗum ummori koto yamirore Allah hunde nde ko kuddi e duwaw ko ɓaleɓe kuuɗa ko tubakoɓe duwona fenande ɓurata dow ɓuttidde fenande ɓurata nde ɗo ɓuttidde ina jeeya e kawisaji ɓurɗi lollude e labtindade e nder deftere tawrete fergo annabi Moussa nde Firawuna tampinnomo kanko e yimɓe makko Allah yamiriɓe yoɓe per yo fer o yalta Misira nden o reggini Israila en foof ngam yidde yaltude Misira Firawuna abbiɓe wondude e kono mum nden ɓe ngari ha e fongo maayo woɗewo ngo Moussa e koreji mum dari wondude e jakre maayo ina yeeso mabɓe kamɓe ina caggal mabɓe koye dow ɗum Allah yamiri annabi Moussa yo fortu jungo mum nden o forti ngu maayo ngo fecci hakkude waɗi ɓale ɗiɗi Moussa e koreji mum jawti tacci keɓoy oto banggue maayo kono Firawuna e kono mum mbi gaccirtaɓe noon ɓe gabbiɓe nden ɓe ngari kamɓene ha e hakkude maayo ngo Allah yamiri Moussa yo fortu jungo makko lawol ɗimmol o forti ngu ɗon tan maayo ngo renti waati no wano Firawuna e kono mum jooli tata lardi caggal ɗiɗo kawisaji foof holko woni hen fandare tawreta fandare nde jangtama ko heewi e nder Qur'an ina jeeya hen yaltinde yimɓe Moussa e ñiɓɓere nannudeɓe e annore Allah wi nder Qur'an simore 14 ha e 6 min neli Moussa wondude e kawisaji amen yaltini yimɓe ma e ñiɓɓere nannuɓe annore e banggue goɗɗo Allah wi e Qur'an wonde tawreta ko peewal e annore nden noon fandare tawrete e Qur'an woɗɗodirani no feewi kanji ɗiɗi foof ɗe ngari ko yaltinde yimɓe e ñiɓɓere e farnude ɗumen e annore ɓen e deftere Injila deftere ɗimmere lollude tellinade ko Injila e nde wiya kadi aadi keso walla kabaru moƴƴo ko nde deftere masiyankoɓe ngati nde jangtoto ko gurdam annabi Isa mayde makko kañum e gartugol makko deftere Injil noon ɓuri lollirde ko aadi keso nde ari ko timminde aadi kiɓɗo hol sababu ɗiɗo aadiji ɗi ko Allah fibnoɗi waddiɗi e leñol Israila en aadiji ɗi ha tengti e kiɗɗo faati koye sariya mo yahuɗen poti rawdi aadi keso o kañum timmitini ko aadi kiɗɗo te joofi ko dendagal leƴƴi aduna ɗi ɗum woni ko masiyankoɓe gonɗini Injila ko konngol arab ittangol e ɗemgal grek hono évangile ngol firtata ko kabaru moƴƴo oɗo kabaru moƴƴo noon haalata ko haala annabi Isa ko kanko kadi wiyete Yeesu almasihu mo chrétien en jogiti wonde ko kanko woni mo Allah fotno garal mum rewni ɗum e annabaɓe mum yawtuɓe inde Yeesu noon firtata ko dandowo almasihu firtata ko cuɓaɗo walla momaɗo Allah aadi keso o noon wona deftere wotere ko defte 27 hen 4
ko seedam faagal ngal yimɓe nayo mbaɗi ko faati gurdam annabi Isa. Kamɓe ngoni Macca, Marka, Luka e Yuhanna. Kono noon eɗen poti namdade lele ɓeɗo worɓe nayo winduɓe ɗiɗo injilaji nayi lolluɗi tawanoma gurdam haala mbaɗa e mayde annabi Isa ha bindi hen lele ɓe tawanoma gurdam haala mbaɗe e mayde annabi Isa ha eɓe binda hen. Jabongol ko ala ko caggal mayde annabi Isa ha woni duuɓi kewɗi seeɗa nde ɓe puɗɗi windude ko andira hande injila. Nden noon holko ɓe bindi ko wonirta haala Allah e konguɗi goɗɗi, beele ko ɗum wahyu won wiɓe ala. Haala ka wona wahyu ko longingol ko Allah longini ɓe. It is God's inspiration. Defte keddiɗi ɗe fof kalata ko faati e darti yimɓe adanɓe gonɗinnoɓe Allah. ɓeydade e ɗum ɗo ɓatekeji pamnoji lawol annabi Isa. ko noonne ina tawe hen peñji kawisaji tindinoji e maale gasirɗe aduna o yantude e ummiral. defte ɗe kadi ko jangtogol kawisaji kewɗi sanne. ina jeeya hen annabi Isa wurtinde mayɓe, sellinde ñawɓe e safrude hangaɓe. ɗum ɗo foof annabi Isa waɗi ɗum, wurtini mayɓe, sellini ñawɓe, safri hangaɓe, wumtini wumnoɓe, ummitini wofɗunoɓe ha mbatti dogde koyɗe mumen. annabi Isa yeehi e dow ndiyam, o wayli ndiyam keelelam, o wattiɗam sangara. annabi Isa deñi dulendu, o dartini hendu, o habri ko arata. ɗum woni mawo jamfi o ware te o haalino jamfotoɗomo. caggal maydemo balɗe 3 o wurti, o ngabbi dow kammo. kono ko ɓuri ɗum ɗo fof hawnade kono o jibinira ni. ɗum ɗo koko yawti aada. gila aduna o fuɗɗi ha yettiɗo makko ɗo, hay goto meeɗano yiide neɗɗo jibine taw ko yummum tan jogui ala baaba. so gonga ɗum ɗo ko kawis sanne. keɗoɗen goto e winduɓe injila en ɓe hono Macca haalana en no annabi Isa ardi aduna. Yeesu almasihu ko ni jibinira. yummakko hono Mariyama ko ƴamƴamo Yusufu wonno hade makko resede ruhu ceniɗo o waɗi mo koriɗo. Yusufu ƴamƴamo makko nde wonno ko neɗɗo pewɗo añi bonnude inde makko miiji serdemo tawa hay goto tinani. nde ɗum woni e miijo makko, malayika jomiraɗo feeñanimo e koyɗol wiimo, an Yusuf tanum dawdo, oto hurtinde Mariyam gari ɓinguel o sawingel e wi koye ruhu ceniɗo o. mawjibin ɓiɗɗo gorko ginniramo Yeesu, gari on jogori dandude leñol mum e bakkutuji mum. ɗum fof arti ko beele ɗum ɗo ko jomiraɗo rewnuno e hunuko annabi o ina timma. ma mbomri ndi ɓam reedu jibina ɓiɗɗo gorko mawo innire Emmanuel. injilaji nayyi ɗi fof ko Macca woni hoore. waɗi ɗum ina wayno ko kanko jokki aadi kiiɗo, te kadi ko kanko windi wonde ko annabi Isa timmini dartol
Israila en ina teska kadi wonde macca ina eggi ko heewi e aadi tiiɗo ngam hollirde wonde ko annabi Isa woni dandowo mo yahuɗen parnowo eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katen ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama